سيدنا محمد وسلم وعلى آله وصحبه وسلم إذن سلمي منذ بالإسلام ينقب به يفتر لشيخ عمر في فصنع فيديو سكنة السعادات فيديو لخالي خير خلقي حمد الله الأولى على بعده فينا ومنا وغتلا على الأرض ما على أولى ساخر الله حق عباد الله بالمجد والأولى حبيب به يؤذي الله يفعل صلاة وتسليم العلي لنا لا رب الورى لخم ذكر لتلا ألا إنه بدر إذا الأمر صلاة من ولا زاحا وظهر مسلا نبي له على الجنان مبوء ودن من لك العمار وفتغ فضلا وعمر جالب ودمر مزلا وعلى الورى درا وعزلها مزلا عباد الله بالمجد والأولى رسول تكون في القيامة ملجو دلا كل باغ كان في الارض قدلا وهاجر للمولى فصار به العلا ودابة دار الحق تدل على اجل الورى قدرا وعدوا مثلا نبي له على الجنان مبوء الا ان فردا كان بلاده استنا واما الورى كل بدل له دابا به نفل وغلب دلسنا أهم عباد الله بالمدح وسنا حبيب سفيه لسنا يخبه هو الحق والداعي ونهجه سحلوا والمرسد البهل لا يتبحل سبير صبور للإذا يتمحل أمين للإرساد العباد وحلوا سجن على كل الكمات مجروا بنسال من يريد ودنا قال الإسلام ينقب من عند فوتان قوب kaldo be ngodi wonbe waalo e wonbe jeeri e dannibe e wonbe Dakar kan fo do dirno e be jodi e be ketto ko jogori haalade Cheikh Oumar mi haala manum Boubacar Ba tagalen kebido hande kamen jananama galle Mamadou Falli amiri gallama Souleymane amiri ci do ko njomba na ni mana putay haruno amina dum dino mum taqi billahi ta'ala billahi cerna jokam la bada sahi barni ma ko dum jom Allah tara kako mi te bahrul en ma ya gandal anandi halaben en kebira hakkude gorko kefero bijeni yimba sako amiru tamba nelabe makko be wonde no bijeni majju farin coxoma jali Moussa Mamadou Mari Fata yon Cheikh Oumar caggal ganduɗa gonko fullo biɗen joni Samba Nayyel wari miñam bijeta daba yo joni Samba Nayyel tongue ha tiiɗa baɗe e tegelaji ɗi nananmi ɗi toon adde ni de jam dañirtemi waka hamde Cheikh Oumar woto yejjit kadi ko min woni lamde leydi ndi komi bawna kanko o wawa haala yimɓe sako de woto yejjit kadi komi galo kanko ala woto yejjit kadi min laaɓi leydi ndi kanko go woni ɗo ganduɗa ko miskino ɗon noon haalanma Boubacar Ba aɗa de ko combat dokiɗo mawɗo ne kay e nder on saha Cheikh Oumar mbaji farin coxoma e Mamadou Mari Fata yen mi jali Moussa anate erer oɗo ceerno ko arani o yottima ɗo mbiya ara tubar nata e makko en geyndane makka aada Allah mo haalato en ganda ɗum a fotani naate haala oɗo jali Moussa noon wonko Allah holli ɗum e Cheikh Oumar o huccite tiide Cheikh Oumar Allah holli mo won dalillaji wonno jali ko jogorɗo malede o arti ha Cheikh Oumar o Cheikh Oumar min de kam mi hay tiyaɓe o
o bi holko hatma yaade o wi pelli ko ber jaba hala maka Allah makarata ko ber tuube mon dayma sen mari ko non nelal ka aaji be jeew bel ko pelli de wallo haaltinto nelal non ka aaji caggal ni masaka nelima rutto biya fuuta toora jabaani duttuda kalanaaba ko min saliri on non ko diibe yimbe sahabe yananaabe be bonande yimbe sahabo e doole de tottaade jarri fora e be bi Cheikh Oumar fitida de nan laaranaade a jonnaani ba peta laadi di a jonnaani ba barde mini ko sana dum bone makka hejaade men ko reji men enen ni kebbi to min tongata juldo min tottore dum kefeero peta laadi di kadi ko jogitaade amen ko kala ko yidi hen men min jide ko foti non ko leeli fof bando makko minen bon hay sakalla ko yobete o min jida dum sakalla wiite kubal walla lem fon walla galak jombaade mi diman o rohi may demde hakimi jafande jeedi demgal en fof ko mi tottani ana Cheikh Oumar fof mi jogino sifa kanko o lafittaate neddo fof ko jodi demgal ma hal tayma ni de Cheikh Oumar wano o meeda non ko de jaatigi omo jippo jinneji omo jippo e genale andi jippide genale kam ma taw warantaka kam hol tufane kono non o yanno ton ko maaje moƴƴaade kanko Cheikh Oumar wonɓe e caɗele o wullito e defare nelaɗo Allah gonta malaɓe ko waɗanno Cheikh Oumar jippo kadi genale ɗon noon jahno yimɓe hewɓe Abdoulaye Ka saabu won hewɓe ne mbiyanno kanko hono Cheikh Oumar omo jippo e genale kono noon yimɓe famano holko saabi ɗum ɗon ndefe tigui ko ɗo wonno yewtere men ari yon men kaado e fof ko taki ko naade ko takanno ko jippade naade e nder o saa noon Boubacara en noon kaali kaano haala si war haali teɓanɗe jeeɗiɗi tottaade jari Moussa felliti tuubi bandi ko farin coxaba Mamadou Mali Fata jehi funti yimma mi yimma sa kamidu tamba terna do de min jiimo hono Cheikh Oumar o wima jogi be petalaji ɗi dawdi hen gartani felluɗi miño nan yaade ɓen soko ɓe garti barɗe miño o hono daba on tongue wadde petalaji o abdanma e kaali kono ɓe tel kamɓe haaɓe ɗe ɗum ɗo ɓe kaali yimɓe finnini feewi muttoɗere joni mbiyondo barɗe miñamo e petalaji ɗi yo garmo to findinam nden garte Cheikh Oumar kamɓe ɓe duuɓi ɗi joni noon so tawi ko Oumar waawi yimba yo Cheikh Oumar hollo yimba si yimba waawi Cheikh Oumar yo yimba hollo Cheikh Oumar kamɓe tampi ɓen siɓi tuubi yimba jooɗima no faɗa juuti ala garɗo yimba ɓeydima finnude o newi sagataɗo woɓɓe bonɗe needi ne feewi jabareɓe ne feewi mbaɗɗi dimaji dimi kunde ndi ne heewi ñande mum e naati digirayi girɓe kote annore Cheikh Oumar e nehi e kala haɓɓe gardaka nehiɓe koko woni goto fof jippi pucci mum ɓooɗi paɗa mum itti laakay hoore mum itte daaki mum yotti jicce yeeso Cheikh Oumar haalani Cheikh Oumar nelal ngal addigal kam gol gol needi tawaka ene tan ko kamɓe gadda ɗum so ken jombaɗe mo jiban Abdoullahi nden haala ka wayi ni ɓe mbi noon minen fof de ko ɓuri amen mettude koye komin nela ko o ɗo jani Moussa min ɓuri sekande kalke mbaɗɗugue farin cohoma e Mamadou Mali Fata ɗeɗo fof min ɓuri sekande ɗeɓe min tamina pooga ene jatti e haala mon wi jaɓi Allah ɗeɗo fof hande min ɓuri sekande oɗon waɗ ɗeɓinum lamɗo joni noon Cheikh Oumar kadi e himɓe fuutankoɓe onon kam ganduɗo le ka haala ɓe mbi Cheikh Oumar joni tay goɓe gorko joli Cheikh Oumar ko namto ko fof périsaliɓe ƴewata ɓe mbi Cheikh Oumar gorko joli aɗa yanana gonnoɗo kefeere tuuɓi min ittata ɗum min tottito e kefeere mbaɗna daba min ñi ko kay ɗum kam haalum haala leselaji ɗi ko jogitareɓe ko leeli fof ko bangga makko ndeysan nden haala ka wayi ni Allah hoddiri ndeysan hodduɓe ɓe towde makko keɓɓiti mbi Cheikh Oumar joni mo finnirde nan naata war jaabi caɓal jeeɗi ɗemgal hen fof komi tottani omo liptuɗum e nder ɗemɗe ɗe e ɗemgal lingala komi tottani ɗemgal jerman koɗo komi tottani kabural koɗo komi tottani
masarankoɓe komi tottani boboɓe komi tottani sérifankoɓe komi tottani mallinkoɓe komi tottani haɗankoɓe komi tottani kono barakoɓe komi tottani ɗemɗe ɗo komi tatimi sabat de ɗemgal fo o loowo heeno wiyaɓe hen mi tottani joni noon ɗen tutti kaari mi yimɓe sako amiru tamba min kalanma won ko joni jali musamba nelnaɗa o ɓurɗa faare yimɓe e majjulaɓe ma ƴeew o jaɓi ceerno o ndeke guila adal kanko ɗum heddunomi toon o jaɓi haala ceerno o ceerno wiyata yimɓe ko newe Allah mala ɗon joni noon kanko o jaɓi haala ceerno o mballuɓe farim cohoma e Mamadou Mali Fata jaɓi haala ceerno o tamti ganduɗa jali musa kamɓe fo ɓe tuubi ɗo yimɓe naati fitina ɗo yimɓe naati ɗo fitina noon ɗon wonde Amadou Souleymane woni ne jogori ɗo ammirde kañum e galle mum ɗon woni ɓe ganduɗa Aissata Demba Sow ɓe hucciri ɗo ganduɗa ndeysan e galle Mamadou Falli weltare makko o wi ganduɗa ko ɗon lowol ammirte joni noon mi haalatma Boubacara Ba hono yimɓe saka finnide ɗo yimɓe saka finni ɗo mawta ɗum Cheikh Oumar o neɗi ndeysan yimɓe makko hoolaɓe hen woto mi tiwi min andino min pewnitorto saabu mi meeɗi ɗon rewde tawi mi ewno Allah maɓɓe o ndomi ewni Allah maɓɓe o haɓe tampi mbeɗa ƴeewa somi ewnimi Allah maɓɓe o soko ari mi meeɗa yiide Allah maɓɓe o darimi ha tampu mi wiyani Allah maɓɓe o ari ndeysan ha juuti jiimi ndeysan eɓe turo eɓe turto ko riɓe andi fof koɓe mbaɗantini ndeɓe turiɓe turti maɓe kalditi fo mi yiyani Allah maɓɓe o ari ɗon ɓe dendi ganduɗa ɓe mbaɗi batu ɓe betti wude ranere hakkude maɓɓe ɓe gona e duko gomi anda koko woni ko de Allah maɓɓe o arani ɗon ɗoɓe dukata ɗo no mbayni wadde moɓɓolɓe so min tawiɓe ɗo ɓe kewi ɗum wadde ko banggal futuru walla teral fajiri ɗon men kewten maɓɓe kamɓe fof mbarenɓe saɓen tampani keɓɗen e leydi men yimɓe sa winde feere kayne feewi ɗo nettimaɗi mbaɗɗa e gari e jigirayi lawol maɓɓe gada noon e tawi ɓe juuli kalditi ha naati ni wajifo ndeke naati ni wajifo o nettimaɗi taali jigirayi ɓe pelli ganduɗa waɗannoɓe wajifo ɓurɗe ndeysan ene jara ganduɗa e ɓalli yimɓe ɓe kono ko yani fof filto tampinta yimɓe ɓe jeeƴaji jonɗi ndi e hewde e ɓuri ɗe e hewde yimɓe ɓe jeeƴaji hakka yimɓe waɗannoɓe wajif hakkele ɓurɗe way heede way kono doorde woni ɗon cikkatake tan ko doorde waɗa ɗon kono Allah hoddiri ala tampuɗo haaɓe tandiji koɓe mbaɗanno wajif Cheikh Oumar wi jeehe naate e cuuɗi mon mi suwa tawa min jabade yimɓe ɗoɓe jahannoɓe kucce e cuuɗi maɓɓe ɗi ndeke biteɗo Alpha Abbas ene jeeya nokku biteɗo Rindiaw on fof iti ɗon fiyeede kural e fofuru o firli ndeysan ɓe nangiɓe ɓe daasi ɓe nawi nder suudu kamɓe julɓe ɓe ɓe itti kural ngal ɓe cafri Alpha Abbas safara ɓaleɓe e nder darnoɓe kamɓenne koti kalani yimɓe ko puɗɗi wadde ɓe ɓeydi doole maɓɓe ɓe gaddi gadi feeral fajiri ɓe jeni kadi e wuuro ngo yimɓe ɗe waɗanno wajif ɓe pelli ganduɗa ha wajif gasi ala piɗaɗa ala tampuɗo ɓe ƴeewi Cheikh Oumar wiɓe kadde de ko min Allahi taala mi suwa jabade yimɓe ɓe gotini kalani yimɓe koɓe mbaɗi ko wonande kamɓe hefereɓe ɓe Cheikh Oumar ɗo joɗino ɗo ha are makko sawtuwol ha jikku rabbani Cheikh Oumar Foutiyou a yamirama ya fellu tumbuɗe Tamba Boukary ha are ari bende aɗa wonde welede Allah aɗa wonde Rasulullahi e defare Cheikh Ahmad Tidiane ɗo Cheikh Oumar hatti o heɓɓiti o wi bandiraɓe julɓe yo darako o yaltine darako o wonno ke nder saka kaka saka dafara hono ɗoni sabana yeri pullo yiɗiɗo o warde minum yimɓe saako wiinoɗo ɗum helle haqqille witere dafa on pullo nodda Cheikh Oumar wiɓe jumma funnama fulde aljanna ana wonta nelde haddi ko wuli keten o waɗa ɗoɗe wiraɓe juma digiraɓe ñande hen darako l'islam o fomta Cheikh Oumar heɓɓitimi so tawi noon yimɓe saako yananno e men joni mami taw yimɓe ɗe ɓadiɓe naata wuuro makko tawi wonko wawi o holla ɓiɓe hollamo noon ko wonande welede Allah bamal mum wawa wattinde on almataɓe otti caggal Cheikh Oumar sabono yimɓe ɓe mbawi weltade e softede tan jogoɗo yoftoyade almaddaɓe luukide san tafiri caggal Cheikh Oumar eɓe kalde sane defde mabɓe lahusaɓe hibbinil
بني ملية مكانة فوق الأنام علية جلالة غير حق خلية إناث السلم غلت جلية ولا لم يسأل ولا القسم يفجو سيادته دنيا أخرى ثانية رتبة كل خلق غنية محبة فوق الأنام جنية أتى فتكا قلب سعيد بنية فلا الوهم يفتو لمن سخ يدرو ألا إنه رسولنا لحق إماده ودوله دراس المال دراده وحق من كل جلب غيناده أمان الهدى فلق من جواده وعلى تنافر مساعد محيو له مجبنا بحامل سوء دفائه وكم إنما له وهو نائه وصار سعيدا سعيدا وهو نائه أمان على ما الهدى وهو مائه وساد الورى فليسه مهنو ومنة فاق لقد فاق مرسها قبائل هذا البرية خمسها ولما نامها والبر أسها أداه جن الرد دوار أسها وقدم بالنجل ذكر المجرع له فرد كان من فرد سها له متنسل متنات لمسها ودات مولاها إلها وفرسها أجابت العلماء داي نفسها مثل بسكت فريد المبتو أجل في القدوسات الجمال القبائل وزال سبت فاقت جنوب جلائل وجل عبد الحاكم لا كل دائل أغرب الآيات له والدلائل بأننا جدام ورفيق من نزلوا سجد إرادة كل زائل ويقبال بالماهي جميع الرزائل وسال به قال على كل غائل أزلت كفرا بالقنا وسمائل يسوع درب غريب ودو لقد جاء المختار مولاه مغلدا برحمة كان في الفضل مغلدا محمد المختار مثله مغلدا أناب له الرحمن نسل مولدا فما زال نورا خالصا يتلالو لقد كان لا مخلوق نورا مصمدا وأيضا الهدى لله عبد محمدا وما كان من جيسك قد فأحمدا إلا متقاسلا قدس محمدا وما زال ممن خالف ليقبرو جمالي دي كباما wonde jabareɓe ɓe goto fof no teeto e yawtu wiyete sekande yimɓe darapol islam o e jungo goto biteɗon Samba Nayel honde timaɗi ɗi teetini nokko biteɗo Tamba Boukari puccu Cheikh Oumar puccu ngu ko saaju gueɗe joyi puccu ngu biteɗo Kadial Nasru so Cheikh Oumar waɗɗimo puccu ngu hon sere puccu o tolno to ganduɗa ke lawol ɗo sarata noon ko jinne jiɓe ɗum ko biteɗo Sam Hawrusin sarata kañum rewta ko jeeɗiɗiri leydi kala ɗo tan jawdi kal sanat o bonnat Cheikh Oumar so waɗɗi puccude pucciteɗo sarata rewno holtere puccu ɓuure waɗi koɗo sarata rewno Cheikh Oumar sene haalde sarata Sam Hawrusin sarata omo haali ɗum e safina no wiyete bihi kasmo gamni ajili summa ajili bihi yanjiɗi hammi yuddunadu ajili bihi naylu suuli jawhuddahu musamili دليل البرايا وهو هبي وكافلي سفيهم والنار بالنور تغمدي كان حاصل مدارس نانيدو وبعد كان يبيرانو يو جانغينام دو اذا دون سا قال منتجا احمد منتجا شيخ عمر قال سيدو مكي قال غدودا عبلاي كان مونجي لامي نور شيخ عمر قال منتجا داها هنا حبيب منتجا داها شيخ عمر يعني ما بندرابي kawriyake weli ko ɓooyaani kurus murtaga ɗaha Cheikh Oumar nde ngannduɗa murtaga ɗaha naati leydi Guinée joguino haaji mo ngannduɗa wonande tagore Allah nde Allah wallata julɓe kala ko tampuno yo Allah foftinu kala ko musno yo Allah ɓurnu o naati halɓe makko tiɗɗo ko Guinée takko murtaga ɗaha Cheikh Oumar ndeno are waynade no yimɓeɓe mbay hossindemo no yimɓeɓe mbay jakkude makko
won ko kollaji jammataani no Cheikh Oumar are am mimi wettinimo juuɓe ɓe wettinima dendagal islami yankoɓe ɓe kurusoɓe mi addana ɗum mi tottuma mi yii ɗum Habib Mourtada ɗa haade nde kanda holli ɗum ɗum e jamma he andi kuruso totti Habib Mourtada ɗa haade ko ɗum ɗo kangal ɗum tawi hen min andi min jetti Allah no feewi mi andi wayata jokkodiren e cetal hakkude leyɗele e kettoɗen kabaruji men e ɗemgal tubankore so tawi en kaltima en dutto kono noon tan bandiraɓe hewɓe e noddiɗo ete ina jayno no seydi men Seydou Lom o woni e oɗo saaha koto gollere to o liggoto koto hôpital principal to kanko e cuɗɗo makko no wiyete Dialom kanko seydi men Seydou Lom noon e mbimo jam hiire makko kanko e dennagal wondi makko kala seydi men Lamine Ba on e koto hôpital principal de Mamoudou Sow e docteur Fate Camara ɓeɗo kala e mbiɗo men jam hiire mumen e Allah woni ko dow Allah waɗata koko weela kañum woni ko less waɗata koko weela hakkude mum e Umrul Foutiyu jiɗɗo Allah kulɗo Allah denɗo sari Allah ɗo ko haare mawde jogori ɗo arde mbiɗen rabbi mi jal ko huɗe numo tan ma yahatarati illa kam fi hayba tan amin tibiyaji kono maji tuguɗo kadi ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam tan laali hasanahu illa wa taraba yandimma dimaɗi ɗi kabbama ƴeew wonnoɓe ɓe toon kaaniraɓe makka wonɓe ɓe e nder addude he kam ko Fouta haalama dendagal l'islamiyanka ɗo wonno hande aɗat finni gonɗo ganduɗa e dow ndimagu mum nden no finnirno ni jooɗiɓe ɓe daɗɗanteje e ballaji effort ɗi nan jogui on ɗon fikira sonno jiino ɓen kaɓa e mabɓe ƴeew Alhaji Ousmane Moukhtar Dieng kala ɗo wawi wonde e jaatige makko e wondiɓe makko foof ɓe o wawi wondu ɓe andi hande no gonɗe e yewtere e wertanade Cheikh Oumar ceerno Ousmane mo Hammadou Aya e dendagal almuɓe makko e dendagal yowitiɓe e Alpha Ousmane ɗi Alpha Amadou hollirde ceerno Lumde ndeysaan ceerno Abdou Sow e joom suudu mum biteɗe ñebbe jettaɗo ka mo bonna ndeysaan lobbuɗum biyeteɗo ñebbe jettaɗo ka ɗon no wawi wonde ndeysaan ɗum noon aɗa haalano sa mi haalanma sambe jelle Doudou Sarr Alhaji Abou Kouro Hammate Moussa Oumar Gellaye Diallo kamɓe foɓe ñooɗini ganduɗa saabu ganduɗa comba jogorɗe kewɗe hakkude Jobba Adama e Elimane Siré ceerno Amadou Kadiata Amo Sy amnata Mamadou Amo Sy yalla ɗumana Amo Sy amnata Jobba Adama Elimane Siré amiral muminina mum taqi lillahi haalimu billahi ceerno joom kaso laɓaaro sa mbarnima koɗo wuuro mbiyata joom wuuro Allah sara Kadiata Abdoul Pam e Aissata Salif Siré Sall suddiɓe Ama Seymaɓe Boubacar Baɓe calminma Mariam Habib Pam Faldi Hammadi Alassane Pam Alassane Salif Jinde mi haalanma noon Boubacar hono Mamadou Maguey Sow to leeraɓe kanko e wondiɓe makko wondude Amadou Demba Diallo to usine to Pikine Pali Icotaf ɗo kamɓe kala ɗaha Sow en ɓen goni koto to Pikine Icotaf hakkude Icotaf e Tali Boubès kamɓe kala aɗa ketto hidde no hannirten ni ɗum noon Abdoulaye Ta bandiraɓe ene ketti ha joni e andude ha joni hoɗo haalakaji huwa kam min nasala huwa wadda dawa huma musa dal wara falisma no min tufa gal kar faaqi irsa kama yu hada dal bani khamtuha walamma tabal hakbal julu sada dinar dal sa guddi bin nadir ne fukk jarawu dum karba ceerno Boubacar Dem e Mamadou Dem e Dette Diop e ɓen keppi ganduɗa mbiɗa yomi yotte somo jobbadam Elimane ko ɗon tigi paaɗen hakkude Cheikh Oumar ganduɗa e faade ganduɗa e Yimba Sakho ɓi Amirou Tamba Yimba Sakho Amirou Tamba nden Cheikh Oumar kañumne keɓɓitima haali konngol o wi taw ganduɗa mi heeɓi yamirore Cheikh Tidiane mi heeɓi yamirore Rasulullahi en keeɓi hande minallahi taala arde men e sawtowol haatifu rabbani dimaɗi ɗi kaɓɓama ƴeew junggo ñaama Cheikh Oumar woni to ganduɗa ko kono yimɓeɓe banggue nana Cheikh Oumar ko kono jinneji keedi toon yimɓe nottinima ganduɗa ɗo wiite Tamba Boukary Mamadou Falino no finnat ɗo kala mo woɗɗinanimo lowol o jogol ko rufde ɗum e nder on ɗon saaha weltanade Amadou Souleymani dimaɗi koye kaɓɓama faade Tamba Boukary nden ɓe fayi toon ɓe gari haɓe paali Tamba innaga Allah ngo sawtowol Safinatu Sadati
poussiére dimaɗi ɗi eɓe keñe arde yimɓe batulaɓe yimɓe mbi yimɓe Sakho Amirou Tamba minen de min ji hande ko hawni o wiɓe holko ɗum waɗi o wi ceerno o de nan ara ɗum de ɓe kalani yimɓe ceerno momin taw yanno dingirayi joni kam ceerno nan ara yimɓe wi mi weltima hanti kam tampere ala neldemi yimɓam yaade ha dingirayi caggal ceerno nan ara ko jogormi golludemo ko joni laaɓi ɗon ɓiti o wi kanko yimɓe Sakho Amirou Tamba yo kolli ɗi kod jungaji dikkannoɗi ne koɗan yimɓe Sakho Amirou Tamba dumputum watulaɓe yimɓe Sakho Amirou Tamba ɓe ganduɗa so haali gonga wiyta ko gonga so haali fenade wiyta ko gonga ɓe ko temet tati ɓiɗɗo gorko gonata guetere makko ko jamareɓe ɓe fofata jarata caggal drapeau Cheikh Oumar o omo weɗo yimɓe ɗon jamna yen ɓe jottima e Tamba Boukary boleji jeeɗiɗi sa nani boleji jeeɗiɗi boleru hen foof wonat ɗo ganduɗa ko garde koren haɗoɓe wuuro ngo natede teɗen hen boleru foof ene wawi dekkade kono hono Boubacara Ba mi haalanma boleru arwaniɗu ɓe jaggodiri e Cheikh Oumar tuggude mbeeto ha tolni ganduɗa banggal kirsallayyaji ha tolni banggue 11 heures ndun boleru foola ɓe mbi yimɓe Sakho Amirou Tamba boleru adandu de ceerno fooli ɗum yimɓe Sakho ndeysan ene jala wimami foon ceerno ɗo ɓaddi ɓe naate boleru ɗiɓiru tuggude nangue hoore ha e salli fana mbiten tisbar ndun boleru foola ɓe mbi yimɓe Sakho Amirou Tamba ceernajo nde fooli ndu boleru e sanaba Amadou Mourtada Cheikh Oumar mo bonnani galle Habibou Ly mawɗe men ceerno men ceerno alhaji ganduɗa Saydou Nourou mbo alhaji Mamadou Moussa Ly mo ganduɗa o ɓuuri fof weltade koɗo makki Cheikh Oumar ɗo ndeysan nde tawno makki Cheikh Oumar e nadiru Cheikh Oumar ndeysan jiidi yumme babo wi o wi weltare makko hen kono noon wonno makki ko moƴƴo ndeysan ɓuuro ko moƴƴo so makki haalama o weltata no feewi en calminiri ɗo dendagal galleji l'islamiyankoɓe saabu en mbawa limtudeɓe inde Cheikh Oumar Seck e Oumou Seck ganduɗa e Fatimata Massaba Diop ndeysan jobbadam Ilimane Abdoullahi Mariam Lam omo heeɗo Cheikh Oumar de jobbadam Ilimane boleru tata ɓiru kono Cheikh Oumar naati hen ndun boleru foola ɓe mbi yimɓe Sakho Amirou Tamba an mata anda boleru tata ɓiru foolama boleji ko jeeɗiɗi gonno heddi ko boleji nayyi yimɓe wi ha ceerno ɓaɗo ndekete yo mata ko nangui ko yimɓe anda ɗum nayo ɓiruɓe naati joni dukiɓen foola joyi foolama boleru jeeɗiɗiru foolama boleru ganduɗa nden foolama kanko jobbaɗam Elimane o neli worɓe fulɓe holno ɓe mbite hen goto wiite ko yara Aïssa lollirɗo mo Cheikh Oumar wiyata yara malaɗo ɗum ɗo fof ko diwan beelil e nenne e biteɗo ganduɗa cella e nder on saaha e biteɗo Boubacara Aset Dulo